jam hiira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alhamis hawri ko 2 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal pulaar titruji men ɓurɗi mo ɗum ɗon ko ton to États-Unis kanko oɗo suka pellino toon to Georgia ene wayno ko bam makko kañum naggama kañum hoɗum takkama oɗo saha joni pour mayde ɓeɗo yimɓe mbaraɓe toon mo suka mo ɓii ko felli toon to Los Angeles toon kanko Hunter Biden ene wayno wari toon tribunal hande par surprise pour wiide wonde ko coupable gueɗe de takka ko fate en impôt ji habaruji men international manaw en toon to France ono premier ministre dañama ɗum noon ko biyeteɗo Michel Bernard ɗum noon e wayno ko neɗɗo kadi mo andaka tawno mo andaka no fewi tungnade kadi e sondage uji baɗaɗi ma en cakkitoro toon to Chine hono batu jokkodiral hakkude leyɗele Afrique e Chine ƴeewen kadi ko haalete toon ɗo saha joni ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude ɗo journal ma gara desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon siftini ɗon tan hande oɗo ñalawma hande ko woteji arde heddi ko balɗe 60 minutes ade woteji baɗoji ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi siftini ɗon tan ko Caroline du Nord ko hande ko janggo subaka woteji puddoto toon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no winɗen gardini men ni habaruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis toon to Georgia e tumnade kadi habaruji gummiɗi toon to CNN hono bamum oɗo suka nannoɗo toon école felli sukaɓe ɓari hen jangguinoɓe ɗiɗi ɓari kadi élevaɓe ɗiɗi babiraɗo naggama hande o takka wonde ko mayɓe ɓe en kanko woni hayso kono wona volontaire ko kanko woni barɗo ɗumen o takka kadi wonde ko kanko tini cukalel ngel en jogui fetel kadi no jogori ko fetel takkimo kadi wonde ko ɗum ɗo fof kadi ko wasde toppitade cukalel donc wawi wonde fof ene wayno ko kanko babiraɗo caggal nde o naggade kadi caggal nde o namde kewɗe taw namdima toon ko yimɓe enquêtoɓe gonɓe joni jeeyaɓe FBI toon to Georgia ene wayno wawi haalde wi ko kanko soddanno cukalel ngel oɗo fetel ɗum noon koye lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati o soddani ɗum pour cadeau cukalel ngel wi wonde ko kañum ene wayno cukalel ngel ni caggal kañum wonde horumde namda wi wonde ko kañum waɗi ɗiɗo bondaneji caggal noon noɓe jiili galle mabɓe to en ɓe tawi wadde kadi kayitaji cukalel ne windi ɗum noon ko fate école aji pellaɗi ko adi ngol ɗo en siftini ɗon tan ko kanko cukalel ngel rawane o wawino namdede caggal nde wiya wonde omo takka wonde wonko haali e nder internet omo hulɓini école aji o wi wonde komo yawo fella ɗumen e oɗon saaha nde o enquêta nde o ene wayno wino wonde ko ɗum ɗo wona gonga kono noon joni wayno koɓe jiiti e kayitaji wonde ɗum ɗo fof ne jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa ene wonna hakkille makko wawi wonde fof ene wayno kanko babiraɗo ko takkaɗo kanko ne pour ko fate oɗo accident baɗɗo toon to tako ɓii ko waɗi ɗum ɓii ko natɗo toon felli wari yimɓe nayo gañi hen yimɓe janayo habaruji men hande to États-Unis hono kanko ɓi président Joe Biden biyeteɗo Hunter Biden ene wayno o yeehi toon hande to tribunal kadi ɗum noon ko toon to Californie donc en tungnade kadi habaruji gummiɗi CNN hono kanko juge district biyeteɗo juge Mark Kaskarsi ene wayno o jaaɓi honne Hunter Biden nde wayre nde o wi wonde ko ene wayno ko coupable ɗum noon ko coupable koko fate gueɗe impôt ji pawaɗe makko tungnade ɓe kaldi juge o haysinde ko kañum hoore mum ko Trump waɗi ɗum ha woni juge wi wonde ko kañum hoore mum ma ƴeftu date ɗum noon hawnaki ko 16 lewru décembre pour beela mo wawa o wawa kanko hooremo kanko juge o artude o ƴeewa holko fawata e kanko Hunter Biden noon so tawi kaso fawa mum ene wawi soke kene wona duuɓi 17 sibabunde ko fate impôt ji ɗum noon e tugnade koɓe takkimo e nettiya hen wonde ko yoɓani won taxe uji kadi piili o waɗi ɗum e kayitaji kono noon waɗi hen ko fraude aji ene wayno juge o kadi wi wonde ko hawnaki ma fawi makko amende kene abo million feccere ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en kanko Hunter Biden wi ardemo hande wadde wiide wonde ko coupable donc tugnade avocat makko biyeteɗo Abe Lowell wi wonde ko kanko ko Hunter Biden ko kanko ƴefti oɗon décision o wi pour sibabunde hadde kadi famille makko kadi wonde yimɓe fof ne ndaara ɗum sibabunde kadi ñawore toon to Californie au lieu de ñawore nde waɗa o ɓuuri moƴƴude tan ko ara ko adi ñawore nde kanko hoore makko wi ko coupable ɗum noon ko ɗum woni wonde ko hadde ñawore nde wadde ene wawi ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe juroɗen ƴeftanoma déjà ken won 12 kañumen koyemen koko ponno rendinede
kono noon sibabunde ɗum ɗo kadi o wi wonde ko coupaɓe ma ɗum ɗo kadi ma dartin ɗeɗon gueɗe foof tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to avocat makko kanko biyeteɗo Abbé Lowell. On no toon to Caroline du Nord ene wayno ko woteji puɗɗoto ko janggo ɗum noon ko wonande woteji keñoraɗi woteji baɗɗoji gila woteji mois de novembre ɗi yettaki ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe sarɗiyankoɓe jeeyaɓe toon surtout yenna taw ko sarɗiyankoɓe kamɓe démocrate ɓuuri contrôle ɗum ɓe mbi wonde e oɗo saaha hannde tawde kanko Kennedy ɗum ɗo lelti pour ittude inde makko hen ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Kennedy inde makko kadi koko wona toon e Caroline du Nord. Caroline du Nord kadi ko état tataɓ ko leydi tataɓiri wonde kanko Kennedy junior o yinno ittude hen inde makko pour beelem walla hono Donald Trump kono noon Caroline du Nord ene wayno ko kañum hoore mum e Wisconsin e Michigan ɗeɗo leyɗele ɗiɗo état ji tati ne wayno calima ittude hen inde makko. Tournade kadi ñawore gumminde toon to région goto biyeteɗo Wake County toon to juge cour supérieur mabɓe biyeteɗo Rebecca Holt ene wayno salima ɗaɓɓade makko kanko Kennedy pour wonde ko yo inde makko itte ko fateñe woteji toon ene wayno kadi kono kanko juge on no wi wonde ko Kennedy ne wawi wadde appel ko wawi wonde fof ene wayno ko woteji puɗɗoto ko janggo toon to Caroline du Nord tugnade kadi habaruji gomriɗi toon. Donc hono toon to New York hono kanko maire mo New York Eric Adams ene wayno ko yimɓe taariɓe mo ɗum noon ko guila e conseil ji makko kadi ha e yimɓe jeeyaɓe e mairie oɗo sa joni hon téléphone aji mumen keftama ɗum noon ko kamɓe FBI kamɓe kadi police mo New York woni koye enquête demo kanko Eric Adams ene jeeya yimɓe ɓe ganduɗa hen ɓe gueɗe mumen téléphone aji mum kefta donc e oɗo saha ene yimɓe heɓe ne limta hen ɗum noon ko guila e ardiɓe police ha yimɓe kadi jeeya won liggodtoɓe makko kanko maire Eric Adams donc ɓeɗo fof ene wayno ko téléphone aji mumen keftama oɗo saha joni woni koye enquêteur kanko maire Adams toon to police New York kadi ene wayno ko yimɓe officier ji goɗɗi tawi wona ardiɓe kadi ene wayno ko namdama yo ngar jaabo enquête aji ɗi noon e wayno oɗo saha joni kamɓe FBI walla kamɓe enquêtoɓe ɓe kalani holko ɓe enquête kono noon duuɓi ɓennuɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko caggal nde kanko Eric Adams nde heeɓi wonde maire toon to New York ene wayno takkama o wiyama wonde ko won kalisaji ɓe kutori e nder campagne mabɓe ɗi noon kalisaji no keeɓirani ko wona e gonga ɗum noon ne wayno ko hawnaki so tagi ɗum enquête walla taw goɗɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko maire Adams o wi wonde ko omo siftini yimɓe ɓe tan e gurdam makko fof yiiɗi ko hunde fof yo leer e kadi kala ko yimɓe enquêtoɓe ɓe jiiɗi maɓe ballodira mumen e kadi eɓe gudditi pour haalde gonga pour kadi fof yo leer. Habaruji men international guiɗoɗen ko toon to France e tugnadi kadi ko RFI haali wonde kono kanko Emmanuel Macron e ñalawma hannde o wawi toɗɗade o wawi suɓade holgono premier ministre toon to France noon ko biyeteɗo Michel Barnier noon e wayno ko jeeya toon ko wuuro wiyeten ko La Tronche ɗum noon ko commune gonɗo takkodirɗo e Grenoble ɗum noon ko e nder département Isère no ɓe mbiɗi mais ene wayno ko kanko oɗo nomaɗo noon ene jaaro e duuɓi 97 kadi ene wayno noma ko yo wadde mission mo ganduɗa impossible sibabunde wasde andede kadi wasde wonde famde ko sibabunde wasde mo andede sibabunde kadi wasde mo kanko hoore makko wowodirde yimɓe ɓe ganduɗa hawnaki mo yidde liggodirde mumen ene wayno ko haaju tiɗɗo mo ganduɗa kanko Emmanuel Macron faye makko donc ene wayno ko donc ko wano wonde fof hannde hono kanko Emmanuel Macron ko hannde o felliti ƴeftude hono premier ministre ɗum noon ko caggal nde kamɓe parti maɓɓe kanko Emmanuel Macron ɓe jeehi woteji o natti jogade majorité kadi ene wayno ko natti jogade majorité ko joni ƴefti holgo gardoɗo leydi hol gardotoɗo laamu toon to France donc e tugnade kadi habaruji gon toon kanko ɗoɗo nomade premier ministre mo ƴeew donc caggal nde o nomade ko hono kanko premier ministre mo France o wi wonde ko mo waylu gueɗe kewɗe e laamu ngo jogori formude e kadi ma hawnaki gueɗe kewɗe kadi mo salla ɗum ɗum noon andaka taw holmo jogori wadde ministre uji makko kono e wayno ko kanko lumti oɗo saha joni hono Gabriel Attal kañum wonno premier ministre mo Emmanuel Macron hadde woteji ɓennuɗi e kañum kadi continue jogade gardigu laamu ngu en hade makko kanko Michel Barnier nomete o wawi wonde fof ene wayno ko donc e ñalawma yiyama ko kanko premier ministre kesso o wawi kadi fottude mo lomti hono Gabriel Attal
ɓe mbawi caggal mum nadde bureau mabɓe ɓe mbawi nadde bureau ɓe mbawi nadde bureau makko ɓe mbawi nadde bureau premier ministre to ɓe mbawi wostodirde kadi haaluji ko fate ene ligguey o caggal nde ɓe jaltinino hono kanko Atal wi wonde premier ministre ko teddungal ngal jogorani yejjidde gurdam makko kono e wayno ko oɗo saha joni hono kanko o wi donc ene wayno ko oɗo henno ko cuɓaɗo yo lomtomo ko neɗɗo cuɓaɗo yimɓe ɗo suɓaɗo jiiɗi ɗum kadi ko neɗɗo gandiraɗo bawɗo wadde maslaha surtout yen nde kaldigal waddete hen hadde Grande Bretagne yaltude e communauté européenne donc ene wayno ko kanko Michel Barnier caggal ɗum o haali haala kew ko limti hen affaire expérience famille makko o haali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen ko fate e diine makko o wi kono noon e wayno oɗo saaha no ɓe goni ɗo ko saaha muusuɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hen il faut ko gonga haale balle ɓuura hewde e haala wawi wonde fof o wi wonde ko mawo wadde changement ji kewɗi donc siftinde ɗon tan ko kanko jaarowo duuɓi 73 o nomtoto ko ɓurɗo wonde famɗude e premier ministre uji mo France ɓe dañde jaarowo duuɓi 35 hono biyeteɗo Gabriel Attal potital bangal toon hakkude Chine e leyɗele Afrique fuɗɗima hannde ɗum noon fuɗɗi toon ko arjuma mabɓe toon ene wayno ko kanko président Xi Jinping fami konngol nde o haali gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Chine ɓe jogori waɗande Afrique ɗum noon ko yañude marché mabɓe mum jogui wallude kadi Afrique surtout yenno modernise ko fate ko fate ɓamtare muɗum e surtout hen ɓamtare nde ene jeeya hen ko fate ndema no kamɓe Chine ɓe mbi wonde ko maɓe mballu Afrique ene won 360 milliards de yen ɗum noon ko yen ko kalis mabɓe kam Chine ɗum noon ma hawre kene wona 45 milliards euro ɗum noon koye nder duuɓi tati garroji ene wayno ko caggal nde kanko Xi Jinping nde o haali nde rewi e makko ko Bachir Diomaye Faye kañum hoore mum haali wi wonde ko caɗele gondaɗe ene kewi kadi ene jiiɓi kono ene wayno ko so tawi kamɓe fof ɓe ndendini doole mabɓe ɗum noon o haalata ko Chine e leyɗele Afrique kolli kadi goto mabɓe foof ko bandum goɗɗo on taw ko ɗum ɗon foti wonde ko woni base jokkodiral mabɓe ɗum donc nden ɓe mbawi habde caggal muɗum rewe makko ko hono président mo Afrique du Sud Ramaphosa kañum hoore mum wi wonde ko ɗeɗo caɗele fof ene wayno ko hawnaki jokkodiral mabɓe Chine ma walluɓe ɗum noon rewi hen caggal mum ko gardiɗo leydi Congo Brazzaville hono Denis Sassou Nguesso kañum hoore mum haali hen wi wonde ko jokkodiral mabɓe hakkude mabɓe Chine ma walluɓe wonde taw ko wiyete ko yimɓe ɓuural donc siftinde ɗon tan ngal ɗon jokkodiral ene wayno nguɗon bato fuɗɗi ko alarba 4 lewru septembre e kadi nen continue ha oɗo saaha ha oɗo ñalawma hande aljuma wonande kamɓe wonɓe toon to Chine bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sar habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamisa 5 lewru septembre hitan ujunnaji 2024 ko ɗo kaaɗi ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.